Nyalande 39 Erango. Allah haali e nder bindi ceniide he wonde almasihu o arata ko faabade aduna o. Gurnam Yeesu dallini wonde ko kanko woni mo annabeɓe ɓe kalatno o. Annabi Esayi longina wi ma mbomri won reedu jibina ɓiɗɗo gorko. Temedande kewɗe caggal ɗum jibinagol Yeesu tabetini ngol longingol. Bindi ceniɗi ɗi kabrino wonde ceniɗo jibinoyteɗo o noddirte ko ɓi Allah. Ɗum firti Yeesu ko ɓi Allah to bange ruhu kono wona to bange ɓandu. Heɗen jiya ɗum e sifa gurnam makko. O sellini ñawɓe, o yaafi bakatuji mumen, o fadani ɗumen nokku to laamu Allah ngu hoɓata ngu. O waɗi hoore mum sadak ngam yaafoya bakatuji. Caggal ɗum o wurti, o laati polɗo mayde e dow sirlu Allah. Yeesu wi hay goto heɓtata won kam ko sagam dokkiranmiki. Gurnam Yeesu timmini bindi annabaɓe ɗi, kadi ɗam tabetini gongagu haala Allah ceniga ka. Annabaɓe ɓe bindino mbi haala ma ko timmuka, ko nduwmiko ha abada. Ya an jomiraɗo. Yeesu kañume hoore mum wi ma lesdi asaman nattu, kono haalam heddoto ha abada. Addi Yeesu ko artirande en gurdam timmuɗam e nder jokli mum fof. Ngati nde aade woopi Allah to nder ngesa Eden to suɓi laawol mum, ɗen golle gaddaninomo taƴodirde e tagɗo o. Bindi ceniɗi ɗi ene kabra wonde yimɓe fof bakkodini ete jobdi bakkar ko mayde to bange ruhu ko certugol e Allah ha abada. No Allah addiri jawdi ngam sottirde fittandu ɓi Ibrahima ni, ko noon kadi o noliri Yeesu dandowo ngam mayande en. Ko gurnam makko, mayde makko e gurtugol makko gurtinta jokkodiral hakkunde Allah e wattuɓe hoolare mumen ɓe e Allah. Yeesu noon haɗani tan e yaafade bakkatuji rewɓe mum ɓe, kono kadi o dandat ɓe e ñawore Allah duumotonde ha abada nde. Eɓe gonɗini wonde koɓe naatoɓe aljanna, ɓe gurda e makko ha abada. Addi Yeesu ko rokkude yimɓe gurdam mbaɗam noon e ittude yimɓe e jimandi bakkat. Ɗum firtani innitorade diine, kono ko fawde hoolare mum e Yeesu. On biɗo, miɗoni dari e damal miɗo honga, kala nanɗo dandam udditi, mi natat galle mum, mi ñamda e mum, ñamda e am. Ɗum firti ko yo a huccite Allah. Gonɗina kadi wonde Yeesu dandowo ardi e nder gurdameje men ko yaafade bakkatuji men e wattude en no yiɗi yo en mba. Yonani jaɓirde hakkille ko haalata ko, walla nangirde ɗum joloje ɓernde. Poɗɗen famde ko dokkal Allah keɓirtengal hoolare e anniya. Ene wawi tawa on pelliti udditande Allah ɓerɗe mon. Nden noon hoɗon mbawi ñagodade am e nder ɓerɗe mon hono ni. Jomiraɗo Yeesu, miɗo sohluma. A jarama nde mayɗa e dow peŋirgal sababu nde am. Mi jaɓi komi bakkodinowo, mi tuubi. Miɗo udditanma damal gurnamam. Mi jaɓi gona dandowam e joomam. Waɗam sifa neɗɗo mo jiɗɗa mi wona o. Hankadi mi wonti goto e rewɓe e ma. Amin. Yeesu haali ko faati e almuɓe mum, wi'i
baalam keɗoto sawtam miɗo andi ɗi kadi ɗi ndewata am ngam jaribade gurdam barkinɗam ɗam Yeesu fodi ɗam rewɓe makko ɓe na kalda e Allah ñande fof e njuulu kadi ena janga walla ena keɗo haala makko heɓe kalana yimɓe woɗɓe ko faati e makko kadi heɓe ndenta ñande fof e yiɗɓe mo e rewɓe e makko eɓɓore Allah waylotako mukk holno Allah yiɗiri mi je'e e eɓɓore mum e nder kaɓɓodiralam e Yeesu holto jahranmi hen kaɓɓodiralam e Yeesu holto yahrata